bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe jaam hiire moɗon to gonɗon ene gonirɗon min calmini on min jetti on e kettogol moon haalirde renndo Kasga. Bisimilla moon e jaayde meɗen to karallagal to ko Mika Sall e haalirde he ko Mamoudou Yaya Thiam gardini habaruji men koni sifori. Jango so Allah jaabi alerte capantati e goho juillet o ñalawma woote e Sénégal gam suɓade temedere e capanɗe jeegom e joyyi e député ji. Min ketoɓe gakano sous préfet mo Kaskas e ko haali en e ko ɓuuri hewde e ɗo e nokkere men nde no golle ɗe jarata so Allah jaabi. Haran so Allah jaabi mawninte ko jamma altine jeetati lewru août jofi talata jeenayyi août ɗum ko gommo tambiɗo ko fewti e bangge ƴeewgol lewru e Sénégal habiri ɗum hanki caggal nde ɗo jooɗi aljuma hanki ɓe kolli wonde de lewru ndu hay nokku aɗa ɗo yiya e Sénégal. Rafi coronavirus ha joni ene jokki leyde e Sénégal hande ko capanɗe nayo e jeeɗiɗo hesɓe biya tawam wonde ene gondi e RFI tawi nayo ummi ko caggal leydi ndey koto aéroport mo Dias. Hono professeur Souleymane Bachir Diagne wittiyanke kadi omo anda kadi wonde jangguinoto université Columbia New York to o holli hande o de kutorgol ɗemde guindiji ɗe ko hande koko joji ko farilla wonande hande leyɗele men ɗe gam kayi ɗe mbawa tigui ɓamtade. Coftal balli so Allah jaaɓi rubine janaji uddata jañinde joni joni garen e facciro ngo no mbiɗen joni janggo so Allah jaaɓi kentolno e million haji jeeɗiɗi ujunnaji tati e temedde nayyi e capanɗe jeegom e jeegom windiɓe Sénégal nayyi ma mbaw tigui ha joni yaade suuɓo yaade kentolno e temedere e sappoji député wonɓe e doggol ganduɗa wiyetegol hono dat baba e ko wiye nda kentonnon e capanɗe joyi tato tawi ɓen de ko moon foof e ko dañi e nder temedere kala ɗum noon ene wona hen ɓen ɓen ɗon hen temedde tato e jeetati ujunere e temedde jeeɗiɗi e jeeɗiɗi gon ko caggal leydi Sénégal ene way noon ɓen majjo kañumenne sappo joyyi député ɓe ganduɗa ummotoɓe caggal leydi ɓe bureau ji votɗi mbaɗi gon sappo joyyi ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e tati ɗum noon wonata hande o saaha ko watte janggo so Allah jaaɓi e wertago leydi ndi kala ko fewti e ɗin soɓe gooli ene wayno ɓen temedere capanɗe jeegom e joyyi député fonodirtaɓe de ko doggui jeetati doggol ɓenne bokko yakar ɓen gooni e laamu ngu doggol yewi askan wi doggol ar Sénégal doggol wallu Sénégal doggol buntubi doggol buntu guisguis e doggol wiyeteɓe les serviteurs e doggol wiyeteɓe hono natangue askani won doggui jeetati ɗin ponir so Allah jaaɓi ɓeɗo temedere e capanɗe jeegom e joyyi député janggo so Allah jaaɓi ene wayno noon e falde Podor nde hollama ha joni won carte keddi ɗe cuwa tawa ha joni tawa arenede ɗum haala ɗum ko préfet mo département Podor wiyete ko Matar Diop o holli wonde hande o saaha de ko en tolno e ujunnaji nayyi e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi jeeƴi tan ɗum tan won ko jomumen garani kono hande o saaha ene heddi kene tolno carte kewɗe no fewi saabu wonde mbawon sappo e goho ujunere sappone katal nana jooɗi e département Podor he e nder gomoji gondi e commune aji ɗi gam ha joni jomumen garante kadi commission ngaji ɗi ene jooɗi ñalawma kala mo Allah addi gam toto carte ɗe kono jomumen goni ɓe garanani ene wayno noon ɗo e Kasga superfet mo Kaskas woni koɗo men hande kikiɗe ene wayno o en jertudi makko ko fewti en suɓugoji ɗi ɗo e falde men ɗo e arrondissement Kaskas holno gueɗɗe jar no foti bureau ji goni hen no foti anda nokkuji gotuɗi goni hen kettuɗen kanko mo ganduɗa ko hono préfet Oumar Sy. Eyyi alhamdulillah en wayni golle ɗe min ɓurkoni hewde kam waɗama ko woni ɓurno ko sattude e ko ɓurno ko musiki ɗum ɗon en wayni min mbaɗi ɗum min ƴetti matériel électoral wonko wotirte ko foof hande kala bureau ɗo votte jaaɗa ma tawa toon matériel o so min tawani toon président o min totti chef de village o ko kañum jogui matériel o jangga avant 8 heures inchallah ma président o ƴetta matériel o ɗon ya waɗa vérifier ƴeewa foof est ce que foti ko wotirede foof nin ɗonete so tawi foof ko foti ko wotirede foof nin ɗon o fuɗɗo golle so tawi kadi waɗi manquement kadi neɗɗo kadi timmani o nodda men ɗo wawi wonde foof ɗo so tawi ko gonkolo woni so tawi ko banowo woni so tawi ko yaare law woni mamin mbaɗa feere on
bagage yar honel pour djou mem ba wadin fotni wotir kon non wiide tan ko materiel porno do wotrede fof gila henki materiel presque 140 temdere chapanay biroji di fof kambe fof FKB materiel o donc firti jang inshallah sem djehi yebi yeb se tabi manquement ka hadar neddo kutro ko waddi ala hen e puddu kolle so huuni wodi mankuji non minen ba adanto mo siftinorde gedi kambe woni won president woni go wambe si wambe dans les bureaux de vote ina godi materiel o ni heewi gonduda kon non ni godi priorité gonduda dum non sa dañi dum tan ar way fudari ar na wawa fudari election taw ala enveloppeaji a wawa fudari election taw ala yimbi illi yimbi be woni liste bu balo di parcourir a wawa fudari liste taw ala liste démarchement yimbi warko be ke hen ngoni a wawa fudari lido taw ala bulletin donc dum don soko timmi tan encre soko so tim encre ok soko timmi tan jomi fuddu golle soko wori ko manki non jomi wada men signaler e dum don wawa fuddade kon kon men jogi hen yakari fuf dal men bodi shift norked yimbe be kedi e der arrondissement o jogi den ko tema der e chapannay bureau de vote jogi den hen kedi ko chapande jeegom e joyi e lieu de vote dum don wodi lieu de vote non enen boy dum kedi fustis ha yimbe be do famdi e der commune modi ndjay o dum gonden jogi den ko naukas ego lieu de vote nokku gorde do e nokku gorde soedo e jogi don hen bureau de vote ko chapantar e jeenay dum ko modi ndjay se jigi dum law enen jogi nauga asetati nokku gotirter e chapantar e jeegom bureau de vote se jigi mairie enen jogi ron sappo joyi nokku gotirter e bureau ji di ko naugas e jeegom se jigi are law ko nokku gotirter ko didi goni tonati are law e are mbaybi ton jogi den donc lan jogi den ton ko sappo jeegom bureau de vote se jigi bodi law ko gotirgol gotol wodi bureau ji nay ngon ton senji hi goler nokko o ko goro bureau ji di ko jeedidi jehen bumbu nokko o ko goro bureau ji di ki jeegom jehen walaldi ko ko goro be ke didi ngonda woni ko école 1 et école 2 parce que école 1 ko o do wara éclater mais fofu la considérer que lieu de vote goro communauté jeeta di timmi donc dum fofu sa rentini won chapande jeegom e joyo lieu de vote e temdere e chapannay bureau de vote ko dum wodi e arrondissement o ma sha Allah non bagage o yihi mitre be ngari ka em nowam kambe gendarmerie be be wodi e be buri wadde positionner non ke nokkuji ngorda buri wadde sensible burdi sensible da ngada don taw ngur kulhuli wal taw ngur dilli wal taw don politicien yi buri hewde ko don e ngoni e dans les communes là e gendarmerie be kenin toner comme pon ho wadi fofu me sikitan comme bur ko hen hewde kam sin estimer kam taw ko temdere noteno hen chapande jeetar kam wal chapande jeena taw pourcentage o en goyni dum don jogi wala am heddi non joni yimbe be bayde matériel ari mintre be ari fofu ari kat jogi carte électeur une fois wuroodi yo ya wor e do jam taw ala hari taw ala gulali mbada ko porta ho waldi sa gayni ngas en karan jaha galema porto da pala resultat e yama wote ma jomu jogo kartal wote karte wote de watni be windade be e won won karte battidi arti hor jartun hande e tutulgol karte de ene e mbere jomu jango en waw yar jetta kartal mum kal ya wuro ya nyirma jango e don andi ma won hande gel heddi mois de juillet depuis juin c'est on ñi jiri ñi ñalaw dato commission administrative won yimbi ganduda ko min etibi subi bi wali be der communauté di pour em ngar kal ci de carte de songari kal por abbe heb cartel mum ar heb cartel mum benin doner nin jodi sey madin jagbi ngodi sey golleri ngodi manam sey e communauté di fofu ngodi jon so jom carte de ngari ben ngarar sa ari sa holi recipiement et toute ma carte ma jaa wuroydi kon non wiidi kedi aussi yimbe men kedi kewani wadde retirer de carte parce que carte kewli nin doner kon jom men jiya donc jom sido wadde yo ya jitu cartel mum kayn carte d'identité sax hasku wana wata sax jom neddo fur jogal carte d'identité donc yimbe men jaa jitu carte d'identité yum men ngor kayn ma commission ngaji mbad fonctionner ha date de wiya doori so ko den yonti kal jogi kartal mum ngaw yaade wuroy et kartal mum tawala tay to so tawi kartangal yelti e ko non yari da e don so wiama wot ma kartal te kono yimbe en kee hol poddo wot hol mo ganda on so ari e bureau vote o mo wawi wote hen e mo jetta tan exemple buru web jon kaskas jigi don bureau jeedi wana an cham al fur wo reedi bureau go sa naare bureau go hol ko fur jom president hol ko fur wadi o fur yawde an chamodo est ce que carne mo totawo forbe wodi don est ce que indi manen don so tewi indi manen don ki cha monsieur directeur
filiation hon non don porta wadi o jewno est ce carte d'identité ma wo est ce carte le carte d'identité pis cb cdao taw djigingal sa djigingal njaha ngoria so tawi a alangal taw ko photocopy ngodda wadani valable dum don non il faut yimbe ngandum wal taw ko carte d'identité bo djigin da kiti sa adiga yid wotir kiti a wa wotir carte d'identité kessum keptawo en holdir en tant que bureau on ngota sa waktuti dum ma yien musse cham ko bureau on wotat donc sa yi a yame yame der carno taw am ko an won don carte d'identité ma ni gori moji ha sedel gor kala don jaha ngorya cakal dum mi wada yimbe kiti in baye wadde kiti taw dum don wi rek vote originel donc bureau o don ponda o wadde a fami taw an cianko do ponda wati mu jettuma mi ngon go sous préfet wi mam anon yanam gonkol jaha ngorya ro jaara jonan dam ton jewa tonet jon sa yitimu eden ton e der liste o don indi mala hen jonon holdo porta wotirti porta wotirti ke gidel goril so tawi an o cham e der arrondissement e der département o so tawi commune hen gor ada ad windiri hen donc on lawol rokuma jaha ngota doni burugonkolo don so sa wofi doni burugonkolo arande listo indima ala hen leso indima beede hen di jokke hen dum don keti ko buri wadde concerner par exemple wombe bureau de vote di buri wadde concerner ko sous préfet ancien sous préfet gouverneur nandi hen wala chef rouge garanti taw ngi auto mission wala de for koy non dal ay pene ndien en garno mbaw no adan ngor so te chauffeur ari adi auto mission mom so te wi tan wala mu ko reuy ko fo reuy fo signe nam autorité o signe ni adan ngor mais hik woni ko serdi dum gile election ngaji local di woni so te wi joom adam yewam so tawi addu ordre mission man moji wal nandi mais so yewam en der département o ala fu commune de mindrida hen donc ala la chance wati way ko ran comme min min o do jone ba jogi ma jogi chance wati woni ko rekam chance woni ko maroke nu ko jewal ke nu ko mindiri nu ke en der département o bay de mindiri men non dum yehimi bureau fu mbodi way wati kon non dewdo yamo cukkamu par exemple la on problème jogi o len charel kanko wara wadi pourquoi wara wadi kanko jakado yi o win rek do hay commune gor donc so ari o wawa wadi men den o wawno wadi dum don won joni ko won innovation balali do yi e dum don dal dum don bare jogi do récépissé mangan wala certificat de perte carte d'identité on fam so ari ndir bureau vote o addi récépissé makko wala certificat de perte o mo way wadi o wata manam neddo wata tan ka ma ngadda carte d'identité ma carte d'identité CDAO ko odon tan bawda wal récit PCO certificat de résidence certificat de perte yo ko nandi hen awa wadi vote par procuration kedi wodani kedi mi yam tutuma ya wornam no kedi wodani e wodi tan ka neddo oro bindirido yame bureau oro inni ma nin don a jogi carte d'identité ma carte d'identité ma carte d'identité jeltidi man tak CDAO wi hede di don sa jogi dum yam wala vérifier en tant que en tant jogi wala wadi et à parler for bolé votant hors bureau originel ben ne se tawi ma di remplir condition bi mo ngay mota da fo de bandra ay sou yé era nga mbetro mi bismu ko inen gandi wat his gona kiss de men in boy wat senegal boy wat inen ko mi boy wat donc hol ko mbir yu mi ngandundo ko eritan ko yawtar inen koti inen badal fof inen dendi fof mbal wa wondude kari was wondude kari mais dum non fof mbawda dum wat traduire tank sa ari kartal mu subidangal nana ay amblo hol furdo nane nana jaha kora donc yidi be tey ngal dum ko yawral kal garda wur wat troubler wur wat créer au désordre yo ara wat fo ko wadi so geyni hor la hor galemu so ya jam hedo resultat ko dum don tan wiidi yobbe tan yo ngartu la gilaj men dum do ko ara ko ari ko yewri bay ko ari ko yewri ilen gurti ilen gondi ilen badal fof donc moddi kalkenen badal net noni jogi droit wiidi ka kari gondi wala kari gondi kon non di ala ke droit gedi arte bureau gedi ala war perturbé kayni mo rappeler force de l'ordre ndone force de l'ordre ndone la mo ndoyri a fami donc minen min jabata election gaji bonne min jabar kal min bawi jabdi kal porte wodi yo wala faire wor min bar faire min bar condition hajum wa wodi sa wori non a gayni wala faire kora
tawa habak a dugda a ittindira so hunde yonti ma and kal gagni ma and ko gagni e dum don dal jinno yettindi so lancé appel kon dernière question even ke wiide e bureau ji di ko wete mandataire ar UNO wot saw parti di coalition fof jogi ces mandataire mandataire fo non des fois en arabie en way wot e bureau fof dum dañi dañ cele en der bureau ji di hor mandataire fof wot exactement c'est pas dans elle ni mandataire que holko furti mandataire woni almo tottima mandat ya e der o do bureau al yawna kam mandataire woni rôle mum ka arde e bureau yew wadé vérifier kayna la lawol wi ala hay droit jodade a arata mbada circuler njaha nata njalta yewa parce que déjà du représentant personnel ni doné so to wi so tialeli mbadi wana en droit wana en halar que représentant so yi ha wotde ngasi e won gumire procès verbal que ñu en mbare marqué donc mandataire kedi so to wi wolani inscrire e bureau mo wono waawa wadde donc do waddu inscrire don tan o fur wadde eh don wadde mandataire que kanyum woni garaw jahaw e bureau ji se ñi kas kas par exemple jom parti gore ngo du mandataire mandataire do hol hol koni woni won rôle mo ko yaade wal circuler o jew e der bureau ji di o jew o jewtino a fami so tawi cadeli mbadi so yi ha operation ji ngasi om jogi joni do don on dum windudum e procès verbal o kon non ke so tawi ke kangne wala ni inscrit e der bureau o kedi musika o votera e donc dum don dal e Jamira yo ngoppe nja e der diwnu jidi dum woni ko no safrobe ni jaynen ko be ni dadibe magistrat e ko ndiyam ben kam ene wala ministreuji ene jamira ene ndokka wawde yaade e din don waqtuuji kadaade hono cede o kanyum kadum cede um ardo senegal ngam rewido ardo cede ono ko ganda kanyum woni hono cadre désiré wodrago o meedi wonde premier ministre leydi burkina faso holli kambe de ene wayno golle mabbe ko ni sifori ko adi fof be jewrde e yonaabe lamu senegal be ganda hol yimmabe jar e der leydi ndi gol dimi ni kadi yimmabe kadi njaha e nokkuji di kala gam jersum goji di holno njari ha do resultat di ndokka hedo be tare be ngino sal be je dendina hankari on sa sum goji di ko ummi hen ko won jencudi ndi be kambe ne be kaldum be tagata kadi holno be jiri no subngoji jarni be mbare cintol be ndokko mona kanyum hore do commission CDAO don e balde sappo e joy non tagal kay no subngoji den ngasi so alla jabi haran mawninte ko jamma altine jetati lewru out so alla jabi non ko non sabi dum ko gomu jogi jogol lewru be jodi ma hanki aljuma be midum hay kabaru ko be kebani hanki ko fewti e bangi jogol lewru ndu be jey diwnu di kala galle din di kala hay nokko en arde lewru ndiyama de kay jango so alla jabi jango alat chapantato go juillet wona go lewru haran wadso alla jabi jam haran mo nyinte ko jam altine jetati out jofi talata jene out on talata wonal ko jelama ganda ko ferie to bangi rafi coronavirus hande ko chapano jidum tawa en gondi e rafi yo yalto ko ujnere e sa po njeta to hol ki sabe to wi kadi e hennayo ummi ko tiagal ne ko aeroport plaza mo jas holla mon hande ko njoy mbiya chelle cherti rafi yo hande o saha ko teme de jidum e chapan de jenayo e jegoma gondi e safar e wertango senegal photographe senegal najo temo nokot cinema wiete ko abdou farifay o hawri e lejal aljuma hanki do dakar do
walla mbiyen jamma hanki jofnde aset hanki ba Dakar do o sanku du chapande jeetati e jeegom kanko de ene wayno hande asero fonno gurnede ton ton ganda non ko caggal nde goski makko itta ton to juma sancaba mo medina non o mo jabe ganda ko min goni burna be kam dara burna be ande to bangi cinema e photographie e der leydi Senegal en wano am ganda ko Souleymane Bassir Diagne o mo anda wonde professeur université o holli wonde hande o saari to Senegal jangnde fala buti dem na ngene jide nanne hen o tan jide kay bamtaade ko wiyete den karalle ko woni science e ko fewti ha joni kadi e bangi ha joni e vitto e sosde gongir won dum fala buti dem men ngene jide nanne e jangnde o ko den burata yawde yimbe burata famde burata kadi ha joni ko tarare kadi ko jangum do ko mbaw tigi wadde dum don o hal kan hala ko ne wono jonde ganda fewtude ha joni e bangi hono karallagal e batte mum e ko battinte mum to bangi bamtaare leydi o nanda ma kadi ko toska hande woni hono tolno sugabe ene jippini fe e jangde de o saabi dum hande jangobe ene kewi wadde kay nda kalsu didi ene kewi elwaji classe non su heewi elwaji ibe fo kadi mbaba famide mbaba joga famu mudum fala bud han kadi ene wona tolno o uso tigri woni ko hali kanko Souleymane Bassir Diagne gasin tan khabru nder leydi ko fewti e bangi ha joni jobde ko lotobe e lamu joni fewti e den gele be kolli dey en won dumul jawrudo o won kolrobe lam ko wayno janginobe ni safrobe wala be ganda ko dadibe wala ni amsata civil won sous préfet ben kadi men kala be jonno e mi ko heddi ko min kadi ma ben soale tebi ummade rapate kadi wata ko wete émission spéciale pour won ko habre ministère économie et finance don joni je hen tagal leedi je ko buri arde e khabruji di enne khabruji tagal leedi tagal leedi en jaat no so tan Moussa Samba Diallo o sat o sintane en ko buri arde hande e khabru tagal leedi tonto Mauritanie ko non tigi bandirabe musibe teddubi hettiyam ko be radio kaskas no gonde wadde kala sa ko yillade ngendidi hande ne jilli don ko do ton biten to galaxy to wadani arambes ere gandi hirde final fatam lamir ene wada do taw muuji ndele hirdu ko faati e rendidu ko perre joktirde taw ko fubere mo mamadou demba sey mahanono jorjor ene kuccidir e jinnado botti do gonda ko direct halite radio kaskas goto ngatunda mi tan e tongol sedo ko ko ci muuji ala haali hirde hande ne ay Moussa Diallo le hirde nde ko hirde dendangal bibu fulbe eden gandi Mamadou Demba si koy men jeno ko jandi yanki en ngurde modum kadi ko suka mo ganda kadi ko jogino do wonde avenir e wakadi darnde mum e pelli hal modum e lengol gol yimbe foni gandi Allah non na hebni do haadi rutti may jomum enen eden keddi biiden wonde gacci wi gacci winde ko gacciado hen enen non so gacci madama hirande ko non balen hen so gacci madama gottar ko non nyalla hen tawde wonti o tuddi ma leppi leedi kadi tuddi leppi tedungal mo acci debbo mo acci bibbe joyo hol darnde fulu fori darade sagal makko ha yewende wasa wadde ha yolle ne wasa wadde min bi ko yi wadde fere so wadna mo tere so sodini mo tere maha galle o debbo e sukabe tawde mbawa surade hen ewa heddo non ko nyamde kam ko Allah nyamminte nebbo ewa dum wadi codden tere o ewa maha hen hen kene wona tuuri nay e sal e hol e cuisine aji mu e magasin fof a gasi a hebi CNS awre ko nangene ko gasi koy leñol en ummino awre kadi rafi corona wari tangal sen ko dum gasi ko nduttiden en leñol gol yidde wadde hirde hande nalan ko be ndokiri doole mun e daade mun ngendiyan ko be woni fo non adda balal mudum kala ko mbawden danje hen jokkitiren galle o taw wonde bibbe fulbe en jokkir dum en dam en jokkir dum en dam ho erango radio kaskas ko ha tetti palal dandama en hedi musul ginal golle dongu ndo non ko hitande ko nyaajidi e sappo e jeegom fa yalti adun ko neddo teskindo gonnode e halide Mauritanie baradonodo kaburuji teskin mo won kala wiyano vela kaburuji hande ibbi fulbe kala na kawdo nala koobe gore kala wadi fotte mudum kol era mo kuccita e gendidi wonane yiru be janyan koobe taw ko fuddo fuddo arobe kadi wonane yiru kadi taw ko be darnibe ko faati e leñol gol era ngam en donc wuccide dendangal ibbi fulbe do mbay wonde rewoy worgo kala kadi bellal gal wana hande e hirde hande tan haadi do ha galle o gas kala ne neddo dañi kene walla so tawi addi ma
wonde heedi dum no dum wadi wiide wonde wana hirde nde ko sababu tan wonde ha yimbe ganda wonko ummana wonko jarna kono ballal gal ala rew ala worgo ala funnaangi ala hirnaangi ala goddo ala badido kala nando erango meden kadi mbudu famdani busa famdani ujunere famdani million famdani kala he ko danya kadi ene jogi do do fodi wadede han kadi woni ni en wonde partani andude wonde darnibe lenyol gol wana accurten ha joomu maaya wonde wadane hono de do fadi e dum no kam kango o Allah harimo wonde wone teddugal hawrde ne do darnde kono won ebbunobe de e bali gilo mo wuri taw yidde wadande mo dum Allah wadi non e wa fere nyole re kango o wirnima enen keddima e wa jidden ko timminde o do aati kono kadi kala ko wona kanko ni gila e wuro be kala kande do e wadanede kala kande hebbi hede kala kande e tidnede lidel gol ma wadum tawon fa yigiri mo dum kaskas wala jernerin kuccindirdo e ballali gonda ko en direct halir radio kaskas halir de jolle kettiyam ko be radio kaskas kal en kedima hol erango ha tenti falol dane mam kuccita e gendini sabu hande do e galassi ko fuddi fulbo kala kawrudo gam rendindu koppereje jungo e faadu latade jokkidi on galle mo benden Mamadou Demba Sy badano re kaburuji gela hedaati non la ko adi kala Mamadou wala Moussa Samba Diallo Allah jaarama jaarama sa to kuda mi wodo ne fartangi gam halde radio kaskas de tawno ko radio ko radio kan ngojilmi non hande ko nyalawma e der nyalawmaaji e wadande hono Mamadou wala bisu Mamadou Demba Sy jokkidde hono galle fuddunodo dum no ko huude wonde faayide kadi yimbe ne fuddi notade hen de tawno Mamadou Demba Sy wana Mamadou fulbe tan ala yimbe faamen do wana Mamadou fulbe tan ko Mamadou haybe gona fulbe de tawno ko halanno ko fulbe ko gona fulbe fuu ne kedo haala makko non so Mamadou Demba Sy yaaka wiyama bisu mu wadde ne hunde waawa dandi ina suuro hen e cuddide mu dum non yimbe fuu ne fori tinnaade kadi neddo fof ina fori hirde mbada hen na mbudu maada ko ujunaaji didi wiya sa ala ujunaaji didi bida didi Mamadou Demba Sy adun biida ko biya ko temedde jojji da min mbodi didi Mamadou Demba Sy ko temedde jojji gi mbada hen temedde jojji ko do so temedde jojji tan manaf kon non hebde galle mu tan jodo mbodi didi Mamadou Demba Sy ala ko fenande sa yidi neddo nafa dum kadi Moussa Samba Diallo Allah jaarama jaarama Allah sellina Allah jarama jarama Moussa Samba Diallo men ngartu yen soale jabi e ko fayi arde ha jon ton to Mauritanie on assemblée nationale uddi hanki session modum ganda ko dimu hitande e nde uddum non ko mo ganda ko president assemblée o hono Cheikh Ould Baya hono president Guinée Bissau Oumarou Cissé Khoye Embalo kanko ardi hande o sa fedde CDAO o holli de wonne kanko o yeen ton to ko nakri lamugo leedi Guinée o yewtidi e ardi be Guinée hande o sa militaren be wi no mamba dubta e lam o yewtidi kam o yoyen be nyabi o di dubi didi kono ben kam tuaro halde wonde on kabaru be en lawli wala ala rewon leedi amerika dum de wedimi e rango e bibbe mum ngam ndu ummoto mali to yawi ko yaaci be mbi kala mo ganda ko bido amerik mo gonka mum jojjani leedi mali yo ummo mali arta amerik sabu kam en kulib e ko fay arda ko en janguji to mali to fewde en ganda ko tuba ko won ko be kali kam en ganda han departement d'etat amerik woni ministre affaires étrangères jon joni ngaren e ciftal balli ciftal balli waktu o rokkata en wuddori hen ko gaddi tan ene wado ko adi fo kam equipe Senegal hande be pertino kambe Liberia kambe jabbi kon Liberia tabi do fibe do 2-1 kon non jahol gol kambe jano be piben tati indicateur on wadde kambe jata sol jabbi dawal dimmal woni deuxième tour éliminatoire CHAN 2023 to Allemagne ene wayno Bayern de Munich equipe Sadio Mané be pi equipe Leipzig 5-3 kon Sadio Mané marque deuxième bio won leful gadnol gol Sadio Mané dañ équipe mo Bayern hande wonno hakkunde nono championnat Bayern e nono coupe Allemagne won équipe mo Leipzig jon joni ngarin e rewino jaydeji Jaleejmen hande ngarti tan ko feewti e sugngoji baro jango soala jabi 33 gol juillet e der hen Libération 8 sugngoji dimas didé ko doggi jetati polondirta be ganda hono limore députéji di kono dey hande o saha gede kewde en hen yuri jaynde wini ministère intérieur hadi ya ngarta ko ni diwunuji di Oumar Diam hande ha fay Diam jango soala jabi enquête wi Sénégal naabe de moti pofali sababu ne hankali waqtu sere keddi
esum goji di jande wi arib sum goji di kolli hande o saade kala fewti e kabirde sum goji di nawama e dendangal ujuna jejidi e sapote nokku gotudo senegal e tiagal senegal kala e der mangon jom balle sapo hande o kam non ton te kadi kentol non e millionaji jeetati bulletin woni kare wordi warnama dum don ene wono hen kawtal kala sidko jeewi hande de mon fof e kartal mum hankadi ko kaste de kalara halaka hankadi yoni hankadi kaste de kalara jande sidko jeewi kon non to diwan Dakar diwan Thiès diwan Ziguinchor Shor e diwan Dar kul huli kewdi en hen sab wonde mon fof en yidi folde do ne tawno en député kewdi en njalta edi do nokkuji sub ngoji baadi sola jabi jande walfa kota je wi en wayno de bebe ngana ben joni puddoto wode ben de en won kul huli wadande lamgu sab lamgu anda ben holto kedi be mbi kadi kam sul ko kambe wolfa kota je wonde ande o sa de en hula yimbe hebe haru men wasde wotoyde kono ka jande wi de so renta kadde en wayno sumgoje di non kadi wasta tuboli kadi wala kadi ko non kadi yimbe kadi wotoyde jande la suyan kadde ko alawma ko hanga de ko nyalama gonga non ko dima jangu sala jibi o dimas gongo o halaka heewi pundini heewi jangu sala jibi hankadi gongo o tigi o labata e wiri jande la sab le soleil wi hanka de mon fof e kartal mudum barake hankadi heewi hado hankadi kat renkedi jande wi non ene wayno hande o saha de ene wayno hande o ngi heewi kam ko suwata o labde sum goji di barake kulhuli kewdi en hen sabu benno wondube lam kanyum ene jilo hebde ke wede asam nal tayno on sa lundibe woni yewi e wallu kanyi men en jidi wawnitu lamngu wona koddigu be kod lam be do njogo galle presidenceo be njogo nganda hono gouvernement won ko addi jayne soleil gasi halabi cer ko burno hewde hande jande men de arti koy sungoji pat soore debi en kettima e ko buri yaje sous préfet mo arzo mo kaskas on umasi wartani en do en kremen de no foti buruji wor gondo no kuji fot warti en kadi holno golde de nyar e o sa kadi matel o kadi forbe tulni e no gol mum woni fu fanno o sa do am e be ganda dum kadi yehobe kanyum men kadi e buruji foddi hewbe hen kadi njoftuyi mbaltuyi en no kuji ganda de foti wonde jangu so allah lam o jayi baye ko nungu wona ha joni hada khabru men en kabri wala en habram wonde hono haran solde mo nyinte ko jamma altine jeetati jofitalata jene uto habru dum ko gomu ju ko fewti e bangi jegu lur senegal dum wonde be jodiima hanki aljuma be keban kabar ko fewti e bangi jegu lur wadde hanne ko chapantati lewru taske jamu so allah jabi wonata go lewru haran sallallahu allah lamdo jabi rafi coronavirus hande ko chapande nay e jeedidi tawa en gondi e rafi o tawi hen nay ummi ko tiagal leedi Souleymane Bassirou Diagne holli wonde de dem ne gendi jide fala burdi de nanne en der jangde senegal dum wallata leedi ngene yaru yeso sababu to bangi wirtu e to bangi karle kese de dum don ma walluno feewi en kettima Moussa Samba Diallo ton waxoto en wayno kadi en gari cioftal balli wuni jay neji dum ko di jayne de to karala gal to nako mi kasal be haldirde Mamoudou Yaye Thiam Allah jaara mon jaara may kettugol to ñom soole de bi ngaran e xaburu ci man tintinali e jam ko dal garantene galle